bandiraɓe tedduɓe, on kofnama kofli pulfuli, kofli gidgol, kofli jokkere enɗam. On jaɓɓama e tufde men ayawo wiyetede Yeroyaɓe TV. Tufde nde ganduɗa addanta en koko wiyete gandal gundo, woni ko wiyete gandal sirru walla ilmul asrari. An jiɗɗo hutorade gandal gundo e ɗemgal Pular, yawno dogana Yeroyaɓe TV. An jiɗɗo gandal jomgol Pular, woni gandal tobɓe ɓulli, gandal ko wiyete ko ramli gisade, yawno dogana Yeroyaɓe TV. An jiɗɗo gande fulɓe, fina tawa cefi leɗɗe, yawno dogana Yeroyaɓe TV. Yeroyaɓe TV ko tufde men serdore en e majjere, wona sababu jugol goƴaji wonande mo woni kala taw koye nder nokkuma e kumpital ma lamgal. Bisimilla mon e Yeroyaɓe TV, naate kettoɗe daare wulnoɗe woni mbaɗe aboni. On jarama, kiɗo mon Ibrahima Oumar Kane, katante leñol mo Agnam Yeroyaɓe.